omo fotori jogori yande e leydi law ko ɗum woni woppude lasliyeji ɗi ina juule ene hoore ene juule ene hoore tawa lasliyeji ɗi fof rentaka tawa lasliyeji ɗi fof ndentaka ko mbaɗɗa e ɗum fof ko mbaɗɗa e ɗum fof a jogori yirbinde ɗum a jogori yirbinde ɗum ɗum waɗi mbatten haqqille ɗum waɗi en mbattu haqqille eko haalete ko eɗen jiɗi Allah eɗen jiɗi Allah ina anda ene anda oɗon jiɗi Allah e nelaɗo oɗon jiɗi Allah e nelaɗo mum oɗon ñohene wonde hay worɓe onon ɓuuri ɓe yidde peewal onon ɓuuri ɓe yidde peewal e hunjude peewal e wawde nande ɗum e wawde etade ɗum eɓe mbiya noon eɓe mbiya on noon so ɗum limanu o wi so ɗum limanu celluɗo waɗi noon so ɗum koyfugol ruhu ina ɓuuri wawde nande ene ɓuuri wawde nande ene ɓuuri yawde hulde ko wawi wonde hen fof ina haale kam ene haale e mon kam gila min gari ɗo adan gila nde ɓe gari e mon ɗo adan ha e ñalawma hande kala nde jimi wuro soginajo kala nde o yi wuro soginajo o mantantami ko onon tan o mantantamo ko rewɓe ɓe taw tinnare mumen ɗum kam kala jiwɗo to ɗum kam kala ummiɗo ga ene andi tinnare wuro ngo ko haaju makko so yettima toon waɗo to weltinirde ceerno o wiya minen worɓe dey haala koye amen wonata kono horɓe Allah ɓe kay soɓe mballama koɓe tinniɓe kamɓe o wi nden tinnare noon eɗen ñaagui Allah nde Allah ɓeydanta en ɗum tinnare mon ene nafa e diine ene nafa worɓe ɓe tinnare moɗon ene walla e diine he ene walla e worɓe he kono ko ma tinnoɗen noon ko ma tinnoɗen dey o wi tinnare korɗo Allah caggal julde e hoorde tinnare korɗo Allah caggal julde e hoorde ala ko ɓuri hen tiidde suurade mo kane suurade mo ko waɗi julde ne haale ɗum kam so waɗani ɗum tan wiyete ko keefero ɗum ko so waɗani ɗum tan wiyete ko keefero so tawi julde nde kono so julde nde ɓennittama yawti korka yawti julɗo debbo ɓuri tiidde fof e makko e diine makko suurade e suurade suura ɓanndu makko o suura koyngal makko suurde ɓanndu makko o wi suurde ɓanndu makko ko hadde gite worɓe yande e ɓanndu makko yanirde harmude hadde ɗum e hoore makko so korɗo Allah hunci e hoore mum ɗo juulɗo darande mum yanata e makko taw ko yanande harmude juulɗo gorko o kala ko dañi hen juulɗo debbo o ene daña hen geɗe ɗiɗi muɗum sabu wondemo sababu ɗum waɗi en tinno moƴƴi e cuuragol kane cuuragol tinnoɗen e ɗum o wi cuuragol koye diine debbo jeeya debbo fof mum ko awra hay sawtu makko o ko ɗum awra omo to nder suudu ma omo nder galle o ɓamta toon sawtu gorko janano heɗo sawtu o daña hen dakam woode yiide on ɗon debbo woode yiide mo watta miijade holno o debbo foti waade ha haala belka no yeeso joomum foti waade holno joomum foti nemorade o wona e miijade ɗum o iwa e miijo hakkude makko e Allah
iwa e miije hakkunde makko e rewɓe e miije hakkunde makko e rewɓe makko seytane waɗanamo wirngallo waɗanamo wirngallo ko jeeyi ko e ko jeeyi ko wurtamo e ko jeeya wurtamo e ko jeeya ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala haɗi rewɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o haɗi rewɓe nelaaɗo Allah ɓe sallllahu alayhi wa sallam ɓamtude sawtu e haalde haala newiika e haalde ɓe haala newiika haalde haala newiika wata goɗɗo nan ɗum tawa ñaw faasiɗaagu e ñaw goofi ene ɓernde makko o huccitina ɗum e galle nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo en ndento ceerno wi yo en ndento suurtaade eɗen njaha ay ɗum heewde ko ɗum waɗetee yimɓe wowtude ɗum addanaani ɗum jaɓeede to Allah addanaani ɗum de dagaade to Allah jaɓataa ñaawoore mum firtire keewal waɗooɓe ɗum ɓe Allah jaɓataa ɗum sabu ko rewetee ko alaa ko ɓeydatamo ko foti no misqaala darratin so wi alaa ko alaa tan jiɗɗo hawrude makko yo woppu tan so wi eyi ko eyi tan jiɗɗo hawrude makko yo gollu ɗum tan mi hawraani e makko haa hawroyi e makko o tawi ɓe kawraani o tawi hoore makko o hawraani nde ko hawraani Allah o wima o anndu ñande heen ɗum ɗon hawraani Allah gila jooni haa o hawroye Allah woni o maayi o hawroye Allah o tawi ndeke kanko e Allah ɓe kawraani o tawan ñande heen ɗum ne hawraani ɗum noon o wi ɗum noon sa wuuri ko heewi a heddorto seeɗa ya andu ñande neɗɗo jibina ñalawma garwaniijo usti e gurdam makko he ko foti noon o suwa andude ko wuurata kono fodde ɗum on ñalawma ustaama e gurdam makko ko limano heen ko fuɗɗima kam ustaade kiba so tawi o dañi o helli foyaama noon o kay wuuri ko heewi ñande nde o felli ñande o jibina kankoye ujunnaaji neɗɗo jibdinano ñande heen kono ɓural Allah e muuyo Allah renndini ko jibinano ñande heen fof waɗe mum ñaawoore mum ɓe innete ɓeeɗo innetaake ɓe ñalawma o tawtataaɓe ɗon ɓe fof ɓe njahat an noon o suftuma wattuma inneteeɓe ɓe a ñaagaatimo ɗum wona aɗa ñaagiimo ɗum sinno aɗa tawaani ko ɗum ñaagotonɗaamo ɓenne kadi o fecciɓe pecce ɗiɗi hellifteɓe heen eɓe kelliftaake o wattuma e hellifteɓe ɓe sa hellifama noon o fawima ñawoore makko aɗa foti yettirdemo jabde ñawoore makko e huldemo e rentade kaɗe makko e jabde yamirore makko yo Allah won ballo yo en tinno e ɗum yamirore Allah nde yo en tinno heen o wi yo en ngandu maccuɓe Allah ɓe hay so ɓe jiiɗi moƴƴinde ton tawaka heen moƴƴingol ngol foccotaako Allah noon walliɓe eɓe qirri ko onon ɓuri ɓe tinnade eɓe qirrani on ɗum eɓe qirri
soɓe mbawno rendude ɓe defti laawol tan on ndewate maɓɓe ko noonne kadi foti wonde o wi sabu rewɓe men ko rewɓe e meɗen rewɓe men ko rewɓe e meɗen o wi rewɓe men so ndewani e men en jaajjoyta ko laawol gotol tinnoɗe e ɗoftare o wi on tinno e ɗoftare caggal waktuji ɗi joyyi caggal surade e surade ko ɗoftare korɗo Allah hay so hawre Allah ko jamiroje Allah e woppude kade Allah so hawrane joom galle o ɗoftaki ko golluno ko fof yettoyta ko Allah ko waɗi noon ɗoftare nde ko nde yamirore Allah ne so yamirima gueɗe sappo a waɗi hen jeenayyi ɗe fof a salima hen yamirore wootere jeenayyi ɗe jaɓɗa ɗe fof o watta ɗum e salade nde o rutta fof laawol gotol o wi nde wonno noon ɗoftare wayi e debbo ko hono julde nde wayi e makko ni korka ka wayi e makko ni ɗum waɗi so wofti ɗoftare nde tan o bonni ko heddino ko fof tinnude e ɗoftare ha ngonon rewɓe moƴƴuɓe zamanu o dañanoɓe yimɓe moƴƴuɓe barkinorteɓe rewɓe moƴƴuɓe hanki o wi rewɓe moƴƴuɓe hanki ɓe moƴƴuɓe barkinorteɓe hande ɓe moƴƴuɓe men barkinorteɓe hande ɓe fof rewɓe moƴƴuɓe hanki dañnoɓe ko rewɓe moƴƴuɓe hanki ɓe dañnoɓe onon ne ko onon lomtiɓen ko onon goni rewɓe moƴƴuɓe hande tinnoɗe ha daña noon julɓe ɓe renoɓe o diine barkinorteɓe ɗum ɗon fadani ha joom galle ma wona ceerno ala fadi tan ko joom galle o wona julɗo moƴƴo e ɗoftare ma an debbo sa ɗoftima tan a jaɓi yamirore a woni debbo cuuriɗo cuurowo joom galle mum a woni debbo muñowo muñanowo joom galle mum a woni debbo panduɗo pandaniɗo joom galle mum a woni leydi moƴƴiri jallugol moƴƴol tan fuɗata ɗo ma inchallahu taala ɗum ko noon Allah habriri o wi ko noon Allah haaldi ɗum walbaladu tayyibu o wi walbaladu tayyibu yahruju nabatuhu bi izni rabbihi tayyibu ko leydi moƴƴiri o wi ko wiyete baladu tayyibu ko leydi moƴƴiri Allah wi leydi moƴƴiri sa ƴaawi hen awdima sa aawi e mum awdima fuɗat hen jallugol moƴƴol rewɓe noon kamɓe goni leydi moƴƴiri o wi nisa'ukum harsun lakum rewɓe mon ko ɓe gese mon no piccirta ngesa ma ha gasa jabba luwa ngawa bekka ko fuɗoya toon jallugol moƴƴol ko noon kadi rewɓe mbayi o wi rewɓe ko gese mon o wi so ngesa moƴƴi noon ko jallugol moƴƴol fuɗata o wi on tinno ha keɓa noon yimɓe ɓe jalluɗi moƴƴi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sahabaɓe ina jewta o tawino sahabaɓe ene jewta ene mbiya onon holko neɗɗo dañata ha ɓerde mum deeƴa o wawa rewde Allah ɓe mbiya kaalis kewɗo dañata ɗum ɓe
ɓe mbi ala kanŋe kewɗo ɓe mbi ko nayi kewɗi ɓe mbi ko geloɗi kewɗi nde wonno ko ɗum ɓe ngalɗirno kamɓe o tawi ɓe ɗum ɗon o wiiɓe ngare tan mi haala noon e dañe fof no ɗe poti holko neɗɗo dañata heen ɓernde mum deeƴa tawa wawa rewde Allah ɓe keɗimo o wi on ko debbo moƴƴo ko debbo moƴƴo woni ɗum ko kaalaton ngaluji ko fof wona ɗum ko debbo moƴƴo debbo moƴƴo so gorko heeɓi ɗum on dañat hankadi wawde rewde Allah ceerno wiyen noon debbo moƴƴo koye weeɓani o wi heɗomo no firdata debbo moƴƴo o wi debbo moƴƴo komo gueɗe tati goni e muɗum e rewɓe he hen gueɗal tawa so joom galle o yi'imo tan ɓernde mum ɓuuɓat yiyande mum e makko nde ene ɓuuɓi ɓernde makko omo toppiti omo fewniti omo moƴƴitini omo hertinani ɗum joom galle makko on tan o hollata ndin cuɗari on so yimo tan ɓernde mum ɓuuɓat ko ɗum woni hen gueɗal gotal gueɗal gongal ngal o faɗi tan ko yamirore kala ko joom galle o yamiri ɗoftare ko tawlanta ɗum ko ɗon e ɗon tan o gollata ko wi ko so wimo ko haɗɗo o haɗat ɗon so wimo ko deƴƴu o deƴƴat so wi ɗum welanimi o wonta reftu hen so wi woto ya nokkumani hay goto wonta nan so wi woto yadat e kaari hay goto wonta yiitumo e kaari so wi somi yalti galle wota yahat hay goto wonta yimo boowal o debbo woni paɗɗo yamirore ɗum woni gueɗal ɗimmiwal ngal o faadi tan ko yamirore ko yamira fof koye ɗum o gollata omo rewra ɗum Allah noon o anda wona pasiragal wona soodede wona jeeyede ko kalifa makko yamirimo ittimo rokki maccuɗum teskaki ɗon yumma teskaki baaba o teski tan ko korɗo makko kanko tagi ɗum o ko maccuɗo makko kanko tagi o itti korɗo makko o rokki maccuɗo makko o wimo ɗoftanomimo ko ɗo tan kanko debbo teski hakkude makko o nde wonno ko ɗum Allah teski o wi nde wonno ɗum Allah teski kanko debbo o tesko ɗum wonira hen yamirore Allah ɗum woni gueɗal ɗimmiwal o wi ɗum woni gueɗal ɗimmiwal ngal gueɗal tataɓiwal ngal so wirnima so ala ɗon kanko gorko so yalti o ala ɗon ndena hurum makko o wi holno ndenirta hurum makko woni rende hurum makko o wi ko woni rende hurum makko so tawaka ɗon ko tawa a haaldata hay goto ma wawatano haaldude somo tawa ɗon kala ma wawa haaldude on ka e yeeso makko tawa haaldata e on caggal makko a jooɗottako ma jooɗottonoka somo tawa kala ma jooɗottako somo tawa jooɗota ko mum so tawaka a yahata sa yahatano somo tawa a yadata emo a yadatano somo tawa a jotondirta ema jotondirtano somo tawa o wi ɗe gueɗe fof kala ka waɗatano hen yeeso makko tawa waɗata ɗum caggal makko tiiɗi fof o wi ɗum woni rende hurum makko ɗe gueɗe tati kala debbo jogitiɗo ɗum on heeɓi welede Allah tabaraka wa taala o heeɓi welede joom galle makko o joom galle yo lelo ɗano o heeɓi suurare aduna suurare lahara o heeɓi kadi ngalu o debbo woni ngalu
Allah wat on ɗum yo Allah wat on ɗum Allah wattu on e ɓen yo Allah wattu on e ɓen omo misliri ɗum o wi omo misliri ɗum sifa kawniɗo e sifa kawniɗo ko debbo wonno ko debbo wonno e nder Madinatul ɗo Munawwar nder Madinatul Munawwar bam makko ko ɗon jeeya bam makko ɗon jeeya joom galle makko fayi ɗannade joom galle makko fayi e ɗannade wimo faɗame galle wimo fattame galle he ota yaltu oto galle yaltu galle o hani arta o yeehi o yeehi o ɗanni babiraɗo rafa bam makko rafa kanko debbo o e nder wuro he e nder wuro he ha rafi o tiiɗi ha rafi o tiiɗi o yiɗa lundade o yiɗa lundade joom galle makko o neeli to o neeli to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiidemo wiide on min de mi wiyama min de mi wiyama babam sellani ɗum noon joom gallam ala ɗum noon joom gallam ala ɗo saɗa rokka mi yamir ƴeew saɗa rokka mi yamirore mi yaha mi yi'oya mi yaha mi yi'oya babam nelaɗo Allah nelti e makko wimo heddoɗo joom galle wimo heddoɗo joom galle ma hedduma ɗo o jooɗi ha rafi o muusi ha rafi o muusi ɓe kabrimo ɓe kaltanimo o nelti toon o neli kadi toon o wimo heddoɗo heddu nelaɗo wimo ha joni heddoɗo hedduma ɗo ha rafi o muusi ha kadi rafi o muusi babiraɗo natti omoye wuro he omoye wuro he o neli e nelaɗo o neli e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wimo heddoɗo heddunoma ɗo o wimo heddo ha joni ɗo heddunoma ɗo koɗɗo ni babiraɗo o nattiri ko ni baba o nattiri ni ubbiroya kanko yiyani kanko ɓiɗɗo o dañani yiidemo sabu wasa lundo yamsabu wasde yidde wasde sabu wasde woto lundo yamirore gor joom galle makko joom galle makko holko yoɓoya hen o wi holko yoɓoya hen holko yoɓoya hen holko yoɓoya hen nden ɗum gasi nden ɗum gasi haɗo Allah sallallahu sallam wimo nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam wimo bamma o ko malkisaɗo ko malkisaɗo ko jeygol o fayi ko jeygol o fayi ɗoftare ma joom galle saabu ɗoftare ma e joom galle ma sottimo e jeygol sottimo e jeygol wattimo to aljanna ɗoftare ma nde andi ɗum famɗani andi ɗum famɗani tinnoɗen e ɗoftare o wiyen tinno e ɗoftare tinnoɗen e ɗoftare so ɗum yawti o wi so ɗum yawti kabaru sunna o haalanoma sunna o ko onon goni yummiraɓe ɓe onon kadi kadi moftaɓe ɓe ko onon jibinta reseteɓe ɓe onon kadi goni reseteɓe ɓe sunna o noon ko sunna jaajɗo sunna ene yaaji ko ngesa jaajba kono neɗɗo tan e hoore mum ene jogii jehirɗe tati ɗe jehirɗe gurdam makko e timmugol makko fuɗɗodu makko ko dewgal gila to ƴamal ha e kumal ha e ndiftungu ha e kurtoygol ha e yange mum o wi ɗo woni fuɗɗode neɗɗo ɗo ɗum feeñata feeñgol neɗɗo o ko gila e jibinede ha e innede ha e jogitede ha e muyninede ha e renede ha o wawa yahande hoore makko aywa yaadu ndu o wi yaadu ndu kodgol ngol ko maayde woni maayde ko ɗe geɗe tati nde o fuɗɗoto e nde o feeñi e nde o ruttoto ɗe geɗe tati nde wonno kanƴi ngoni lasli sunna o ene ardini ɗum wona kanum tan woni sunna kono ne ardini ɗum beele neɗɗo o somo feeña o feeña e dow sunna nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam somo fuɗɗe e dow sunna nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo faye maayde o maaya e dow sunna nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wii ko ɗum waɗi seeremɓe jamira sone ƴame yoɓe jamir ƴame ɗe reftine laawol ƴamal reftinte laawol ko nelde tan toon so jinnaɗo gorko so jinnaɗo debbo yaha ƴamoya
kañum hoore mum yetto o yetto jinnaɗo jiɗeteɗo jinnaɗo mo ɓiyum yiɗete o o ñaago ɗum ɗum ko hakkude maɓɓe ɗum ko hakkude jinnaɓe ɓe ɗiɗo so dañi ko darto so dañi toon ko darto ko o dañi fuɗɗode kono noon naworde mo goro janngaka toon ɗum janngaka e defte ñumborɗi janngaka toon nafoore ardintede janngaka toon hay hunde janngaka toon so wona e dokkodiral tan ha heddo ñande kumal ne o wi ko teŋe ɗe tan teŋe ɗene koko totta ɗon ko yimɓeɓe kolla ko ɗum tan nangi ɗon dande debbo hay so gorko rokki toon temedere ujunere gila e mañaji mum ha e leece mum ha e montoruji mum ha e kaalisaji ha timmi toon temedere kono ñande humete so wiyama teŋe no foti ujunnaji sappo so mbi ko ujunnaji sappo woni teŋe ɗe ujunnaji sappo ko kanje tan goni teŋe ɗe ko ɗe tan nanggata dande makko hay so ɓe ceerta joni so debbo rokkiti sappo dande mum selli o nanggat edda tan ko heddi ko to ñamande eɓe jiɗodirno ɓe dokkodiri so tawi ɓe natti wondude so oya yomnitima ko rokkunomo ɗum ko hakkude dokkaɗo e dokkanoɗo kono ɗum nanggata dande makko e ceergal he o wi kono ñalawma hande yimɓene nde wonno ko heewi ko weñɓe so tawi gorko weñi yamirore itti kalis sorni yehi rokkoyi hay goto tinani ceergal so waɗoyi o winda kayit makko ha heewa o nawa jama o wiya julɓe ɓe o fodde ɗum banme dewgal he ɓeɗone kadi tawaka kollanoka sariya anda ɓe jooɗo ɓe nodda baaba yoɓkake janane o wi ɓenne to pawi ɗum holtoɓe pawi ɗum holtoɓe pawi ɗum o yoɓa kaake janane an kumnoɗo ko ujunnaji sappo kollanɗa nde jooɗiɗa e jama julɓe jooɗi a namdima ko taŋi moom wi sappo min kaldi ɗum kollaɗa ɗum ganduɗa ɗum Allah holla ɗum maleykaji ceeɗi ko duñma e wiyoyde an ceerno yo yoɓoye ɗe to ujunnaji ɗe tawaka so tawi dewgal waɗi o wi so dewgal waɗi mbaragu yumma janngaka e deftere mbaragu baaba janngaka e deftere gosi guijiraɓe janngaka e deftere bulaji mabɓe janngaka e deftere hay hunde ɗe gueɗe janngaka amma ɓiɗɗo gorko on so tawi tan dewgal waɗi so tawi humama gasi hay so faray so woni hay so gabo o woni so tawi tan humama dewgal esiraɓe gonti jinnaɓe kala ko rokkiɓe han kadi yo ɓuuɓɓe kanko jeeyi kamɓe jeeyi hankadi ko jinnaɓe makko korɗo Allah one kala ko dañi o rokki ɗum so yiɗi ko million ŋaji ko joom suudu makko hankadi fo neldimo fof joom suudu makko ɗum fadani ha naddigu waɗa ala so dewgal humama tan hankadi ɓe ko jinnaɓe makko ko waɗaniɓe fof kono so dewgal humaka noon yamirore Allah ala e rokkude toon hay hunde o wi hankadi rewɓe kaare ɗen nafoɗiɗi ɗiɗi kumal ala ko ɗe nafata saka noon yimɓe canjoro ɗum mi andade onon
kono mo wirto e nokkuji ɓe ngannduɗaa ɓe ƴettat kaalis gorko gila kumal waɗaani taw ko ujunnaaji sappo ɓe ngadda ɗum ɓe mbaɗa ɗum temedde ɓe cara ɗum e kinɗeeli he keɓɗo heen temedere fof addoya ujunere kaalis walla gude mum ɗum renndine fijire ɗum ɗon lor gonɗo heen o yiida e karmugol ngol sabu ko salafan jarra nafan a rokkiri sappo a heɓrat ɗum temedere ɗum koko harmi hay so wonano tampere nde o wi ɗum fof kaaren ɗum hankadi jaafoɗen ɗum so yonti sukaaɓe men ne ndese jarlitoɗen ɗen geɗe fof ene haale ñande fof noon woto on tesko keeri neɗɗo woto tesko ɗe neɗɗo ene wiye ko almuudo o jooɗo omo yiɗi firtude ɗum wona kanko adi haalde ɗum omo wiya ɗum ko haalatan neɗɗo jeyɓiyum ko ñaame ɓiyum fof sa ñamrani ɓiye holmo ñamrata ayino jafto wiyata o wiyayino o almudo jafto wiyata an ñaama ɓiye neɗɗon mbi jibina ɓiyum ñaama neɗɗo jibina ɓiyum kadi ñaamto ɗum kayno nefni o wi ɗum ne nefni o nani moƴƴuɓe seydil haji mum sahib radiallahu taala anu o wi felso wooto ngo ƴakkuɗa e ɓiye debbo wona ene humani gasi o wi ɗum nandi ko daña korɗo ma an soodimo an jeeyi mbaɗɗanamo suudu to damal galle ɗo gurtuɗa worɓe toon teddiɗa to nder galle so weeti ko dañe ɗum fof ko tottuma ɗum ñaama aɗa ñooko ɗum felso woto ko noon wayi oy felso woto ko keɓɗa e ɓiye debbo ko adi humanede ko noon wayi waɗi kaare waɗi en kaar ɗum hankadi ko enen jibiniɓe neɗɗo ñamtata ƴiiƴam mum ɗum waɗi o rokkirte tan waɗi ɓiɗɗo rokkirte tan ko ala coggu kay rokkirte tan ko ala coggu rokkirte tan o wi saɗa rokka noon wota ñaam hen hay hunde wota rokku ha kaljita gona e namditade kadi aɗa ñamta dimago ala e ɗum hay so wonano sharia tinnoɗe hankadi jaafoɗen ɗen gueɗe o wi rewɓe ɓiɓɓe rewɓe tinnoɗe jaafoɗen ɗum hankadi ko ñamete mabɓe ko ɗum waɗɗani muñe tan joni ha hume so humama kumɗo o tawde o heɓiri teddungal o teddinat kankone o teddinma an jinnaɗo makkone o wi sabu teddungal o heɓiri o wi so faye waɗede so teŋe tan namdete teŋene so heewi ene dagui so famɗi ɓuuri waɗede barke noon nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam so tawi ndiftungu waɗi o wi so ndiftungu waɗi kurtungu so waɗi woto on gardin sukaɓe mon ene kurtoyo rewɓe ndewa hen e cukalon e fuyɓe ene gama ene poɓɓa tawi on fayi koye suudu sunna wona noon nawirte toon debbo suudu sunna ko sunna nawirte toon so tawi oɗon mbawno dañde e kala e moon mo joom suudu mum mo ɓiyum ene nawe ne huttoyo tawa aɗa wawi dañde sinno aɗa wawi dañde e nder wuuro he korɗo Allah biyowo min dey gila nanmi gallam suudam meeɗani suutade meeɗa kadi serdede e joom gallam kala ɗo ganduɗon on jeeheto muɗum ñaagoɗon mo yo aro nangga e junngo ɓiɓɓingel moon
muɗum ndentoɗen pelle pelle rewɓe wona sunna rewɓe mbaɗata pelle rewɓe mbaɗata keesuji ene ndendana ɗum ko wiyete balle ballal balle ɗe balle baɗeteɗe so neɗɗo jibini waso resama ɗen balle balliteɗe ɗe karmani wona e jeese ɗiɗi so wona e jeese ɗiɗi ɗe karmani eɗen jokki en ɗam koye jeese ɗiɗi tawaka rendande ɗum e rendinande ɗum rendande ɗum e rendinande ɗum rendande ɗum ɗum dagaki rendinande ɗum dagaki sabu rendande ɗum so yimɓe ndendi mbi yo ndendi